assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Windere TV min calmini non kala e kuuɓal min ñaagani mon Allah moƴƴere eko faya ko tan événement Windere TV le 15 février 2025 to Travers Night Club à partir de 16h min mbino on événement o amin mbaɗa hen lancement film documentaire amin mbaɗa hen des décorations amin mbaɗa hen aussi prestation artiste hande noon amin ɗo hennene amin gaddani Molo Ba carte invitation d'honneur so wiyama Molo Ba noon machallah yimɓe fof ne gandi holi kanko c'est une très grande dame machallah une très grande animatrice joom Bantamba TV hande koto makko min gari addande mo carte makko invité d'honneur Molo min calminima. Assalamu alaikum bandiraɓe e yeɓoɓe Windere TV on calminama on juurama on beltanama aussi ko weltare tan hande e yiide ODK 24 Kara Oumar Koume mo ardi e Sara Bal kankone machallah o komi grande animatrice kankone machallah kankone mone lawol eɗen beltanoma hano hannirtini ɓe gari ɗo hande addande min carte invitation hono anniversaire mabɓe 4e édition toon to Ravin le 15 février inchallah ɗum noon ko wiide moon bisimilla moon e galle o bisimilla moon kadi ɗo e amo 5 mi weltima vraiment ko gaddan ɗon kam ko carte nde wonno yimɓe ene keewi kadi on batti kam e ɓen ɗon yimɓe pour addande mi invitation d'honneur ko wiide on kadi mi weltima e moon Allah jarama on jarama min nani haalama machallah waɗi fayida donc noon carte o nan ɗo so ɗum ɓenni kadi no jiiruɗa Windere TV darde muɗum. Merci beaucoup Sara Bal vraiment mi weltima e question mo namdiɗami o Windere TV so wona télé baɗɗo fayida mo gandanɗa ena jaɓɓo bandiraɓe foof to batte golle ɗe ɓe mbaɗata ɗe so tawi ko diine e ɓena hen so tawi koye culture ɓena hen so tawi kadi koye yaadude e politicien ji ɗi kadi toon Fouta kadi aɓen hen ɗum noon ko yettudeɓe tan kadi waddeɓe félicité nde wonno machallah wona ni bawal mabɓe wona kadi dañal mabɓe mataw ko yidde fotiri noon saabu yimɓe fof no gandi ODK 24 Kara liggey makko guila fuɗɗi ha joni machallah kala nodduɗomo ma ar o yuɓɓinanma événement ma ha yooɗo ñande hen tan sakkiti toon to Ravin yimɓe jii hakkude makko e Seydou Ba hakkude makko e ko wayno Ibrahima Kebe en machallah so wona ko tinani so tawi o tinini hay sa haalanani ene jaranimo wadde déplacement o waɗa dérangement makko e passe makko e foof makko o ara o waɗa couvrir saabu kanko ko ɗum ko kanko ko pulagu ngu ɓendimo pulagu ngu welimo pulagu ngu kadi jaranimo saabu minen hande somin jeehi hande hamin goni animatrice uji min tengte am min oɗo kaldo o moɗon Molo min kanko woni idolam ɗum mi saftata haalde ɗum saaha fof mboɗo haala ɗum saabu minen min gonno ko noddiyankoɓe mboɗo nodda e Oumar Koume mboɗo nodda e Jolfu mboɗo nodda e hewɓe machallah guila mo woni Oxygène FM guila nden kanko o woppani ha hande haw dañi chaîne makko Windere TV omo kadi Top FM omo jokki golle makko o heppani o haaɓani yimɓe fof no gandi leñol ngol yimɓe fof no gandi caɗele ɗe min guurata ɗe yimɓe fof no gandi mataw ko yidde waɗi min hen kono wona dañal ngal fotiri noon kono noon ko wiide bandiraɓe tan yooɓe jeccito min yooɓe gandu minen leñol ngol ɓendi min kono sahaji o yuɓɓotoɓe jejjit minen emin jogui ɓesgu emin jogui kadi ko tumne amen ko gandanɗa ene gara ni cikka emin jogui ko gasata pour ɓe gara e amen ɓe mbiya yomin dokku ɗumen walla yomin mbaɗan ɗumen kono noon ko yettere Allah neɗɗo ko dañi fof yettirɗum Allah eyyi Molo machallah weltanama kadi vraiment a haali haala ka foof vraiment a haali kadi aussi darde machallah leñol ngol no darori e événement ji donc oɗo événement mo paaɗen holno rendo ngo foti darorade hen leñol ngol no foti darorade hen aussi e machallah Windere TV ala kañum to daraki kadi ala kadi ɓe rokkani micro kadi mbaɗa wawi wiide hande caɗele kewɗe degli à travers Windere TV donc holno leñol ngol foti darorade. Sara merci e question ma leñol ngol foti darorade toon ko nangande Windere TV ko arde notitademo ko arde walludemo ko arde waɗandemo tawde ko Windere TV ala fof ɗo tawani ɗumen Windere TV ala fof ko waɗanani ɗumen wadde firti ko kamɓene so Windere TV darima ene waɗa anniversaire mo 4e mo ko anniversaire ɓe poti ko arde yobde dimmina
ɓe poti ko arde yobde ko gandanɗa ko ɗum Oumar ñamluno ɗumen walla ko ɗum Windere TV walla Sara walla Oumou Siba machallah eɓe keewi saabu Windere ala mo rewani toon ko wayno Maritou Gadio en machallah eɓe keewi kamɓe fof vraiment goto fof no arana yi ene waɗa ɗon e wondude e Aissatou Coulibaly kamɓe fof machallah ɓe ndewi e Windere TV ɓe mbaɗi hen golle baɗɗe fayida onon ha joni oɗon jokki oɗon mbaɗa hen golle baɗɗe fayida wadde noon kamɓe yoɓe gar ɓe jooɓa ko ñamande nde gandanɗa Oumar ñamluno ɗumen walla Windere TV ñamluno ɗumen yoɓe gar ɓe jooɓa guilay noon alɗuɓe men guilay sponsor uji e foof surtout événement jogoto ɗum ko sponsor saabu neɗɗo ene wawi yaltinde moyen ji mum waɗa kono ittata sponsor uji ne poti notade te hande sponsor uji men ko leñol ngol tigui kamɓe tan goni ɗo kamɓe jogui ɗo société ji kamɓe jogui ɗo ko gandanɗa ene wawi wadde sponsorisé Halpulare ne wawi wadde sponsorisé émission ji ɗi foof kono ñanɗon tan yo Allah faaba mone ko si yo Allah faaba tan Sara Bal mi weltima vraiment nde garɗon ɗo hande e addande mi oɗo invitation baɗɗo fayida machallah ko yettude noon Bantamba TV ɗum gonmi ɗo mi yetti Elage Bekay Mbaye sukaɓe mum e technicien ji foof e kala liggotoɗo toon kono mi yetti kadi joom gallam Guisa Mabo Assane mo gandanɗa vraiment kanko wemnanimi foof wallahi sa yi hande hunde nde yetti ha ɗo ko kanko Oumar wonko andi hen saabu o tampinanimi o hiɓɓanimi o haɗanimi dal haydara hay somi jooɗima mboɗo foti liggoyade mi ami kanko wiyatami an kam a joni ummaki de a tardata wadde firti ko on haɗanimi ɗum noon Guisa Mabo mboɗo ñagonomo tan nde Allah waɗantamo jaam ko wiide on tan mi weltima vraiment Allah jarama on jarama mi yetti noon kala mo gandanɗa nana yeeɓa Windere TV e wiide bandiraɓe kadi yooɓe gar e peewal e keewal woni debbo woni gorko naalan surtout naalankoɓeɓe Oumar waɗani ɗumen ko woni foof ala ko Oumar waɗanani ɗumen e aduna wadde yooɓe gar ɓe notomo kala mo gandanɗa kadi Oumar ne nanganno e événement makko eɗen noddamo yo ar woto aman ɗum ravin nan ɗo woɗɗani à 0 métre no ɓaadi ha maayi garon mbaɗon soutenir Oumar mbaɗon mo décoré gaddunon mo ko gandanɗa o meeɗani addaneɗom surtout oto ko ɓuuri yidde ko oto kam mboɗo ñaagui on e oɗo anniversaire kam oɗo 4e anniversaire tinno saabi Allah dokkane kam Oumar oto te min noon pawmi oto o tan noon ko Hadiya Diagana Seydi Diagana emin nanma emin gandi golle ma e balle ma oto kam tinno saabi Allah garnam addanam toon haysuko oto toon tokoso mbiya Oumar caabinani ɗum noon Seydi Diagana emin mbima tan yo gurdam ma jutde wonno kadi machallah aɗa waɗa ko waɗi fayida yimɓe fof no beltanima ɓurimi welde e oɗo invitation mo jimmi mi yiiɗo partenaire uji ɗi gandanɗa machallah ko partenaire uji cehilagal ɗi gandanɗa ko wurdaɓe kadi ko yimɓe waɗɓe fayida ko wayno Polel textile ndeysan ko wayno Jamsa Wat e chéri makko Mayram Polel ɓen guila nanggui goppani ɓen nde nanggui nde nden wona sah Windere TV nden wonno ko festival jottodira guila nden ha hande ɓe goppani wadde ɓen kam vraiment eɗen jettaɓe kadi eɗoɓe nanggui ɗo kadi yoɓe ɓeydu kala koɓe ɓeydi en jawani en jiiɗo kadi sehil men Diawo Dia Tissu Isma Dia machallah kankone vraiment omo nanggui vraiment guila nden ha joni o woppani en jiiɗo Mansour Dia en wondude Djibi Diallo Massa Zeng ɓen ko yimɓe waɗɓe fayida yimɓe ɓe gandanɗa vraiment guila ɓe nanggui kamɓene ɓe goppani koɓe partenaire uji koɓe sehilaɓe kadi sen dañi ko ɓuuri ɗum kadi eɗen jiiɗi kadi partenaire uji hesɓe ɓe gandanɗa ɓe gara ɓe nangga e événement o ɗum noon en mbaɗi erago woto hay goto manque e événement o eɗen ɗamini hen noon ma en dañ hikka partenaire uji keesi e ɗum noon ko wiide bandiraɓe tan eɗen nodda ɓe keewal e peewal machallah partenaire uji ɗi ɓe jiimi ɗo ɓe kam ɓen ɓeydimi tahde ɓurde weltade e événement he saabu ɓen ko yimɓe hanki ha joni ɓe goppani ɗum noon yo Allah sellin doole yo Allah jokku kadi koɓe gone dow mum ko yo yaac vraiment nde wonno yimɓe fof keeƴi hen minen ɓeɗo fof haaloɓe hande ala biyo Polel textile ñantanimo ala biyo Diawo Dia Tissu ñantanimo
ala biyowo kadi Djiby Diallo ñantanimo ala biyowo kadi Mansour Dia tafananimo or wimo yo habbo wadde noon ko wideɓe tan yo Allah junnu koɓe goni dow mum ko yo Allah waɗanɓe jaam ɗum noon kala ko ñawi haalam noon mboɗo ñaagui yafuya nde wonno haala weeɓani neɗɗo aussi timmani wonno ko Mawlo Baaba Maal borom Bantamba TV borom Minama ɗum noon Allah jarama on jarama merci. Donc Mawlo no mbiɗa ni tan leñol ngol no foti arde darano ka Oumar darano Windere TV no mbiɗa ni donc leñol ngol oɗon nodda e keewal machallah hoto hay goto kadi woppaka vraiment hay goto ɗaccaka gaddanaɗo carte emo addanaka foof noddama onon foof oɗon ñagade garoton e keewal machallah garon e peewal kadi so nden yonti mbason darade e boowal donc noon ɗum noon musidɓe tedduɓe amin dokka on rendez vous tan invité goɗɗo inchallah Windere TV ha yesso ko lawol.